jaggama hen hande ɗo to min goni emin jogui 14 suka nana gendarmerie ara te ko ɓuuri hen hamnade ene woodi ɓe dañani hay duuɓi 14 15 nani hen jeeyi sababu ko wiya on ɗon jama gadduɗo haala o wonnatɓe toon guitti toon cajjaɗe e micro ji Allah noon andi ko kamɓe Allah andi ko wona kamɓe ɗum kam ɓaari nana e juuɗe ƴeewoɓe ɓen tan mbawi wiide ko kamɓe wona kamɓe ɓe nawama e ɓen toon guila nden noon ɓesgu dunganaɓe ɓe gummima Dakar ɓe tawi ɗo henne ɓe nana doga e moƴƴere par ce que hande ala ko wawi yaltinde min ɗeɗo caɗele so wona e deyre e moƴƴere ɗum tan wawi yaltinde min ɗo haare meeɗa hay goto meeɗa gagnade e haare ko perte tan e ɗum ɗon noon hande te caɗele men ɓurde wonde caɗele hande ko yimɓeɓe joddade ɓe gotel ɓe kalda ko ɗum min donkana te wona arɓe ɗo won parti goto sali ha hande ko ɗum ni woni caɗele amen ɗon noon emin geeri hen hilifaɓe diine diwan o hoddiɓe amen direct ko Mboloyen Wuro Ceerno Mbahna dow LS Kawel Sarakuro Kirire Kangal Dungo Wuro Alpha boko jeewe ɓen noon hilifaɓe mumen foof emin geeri ɗumen yo garno ngalliri men e gargol Ceerno Mamadou Lamine emin geeri hen hilifaɓe meɗen diine Ceerno Mamadou Lamine Sama Sayen emin jeeri hen galleji diine gondi mawɗi gonnoɗo to Boyinaji to Hoore Fonde yoɓe garɓe mballa min emin geeri hen aussi autorité ji administrative ɗi tuggude maire ha yetti le gouverneur en passant par les ministres gonɓe ɗo ɓe yoɓe garɓe mballa minno ɗum ɗo gasiri ɓiɓɓe dunganaɓe mbatte yaade ƴogoyde mbatte unoyde mbatte fijjude e jaldude min mbaya dans les rampes du développement hande minen ko ɗum min cohli min cohlani joguiɗo butel muɗum pétrole ene wiye ne duppo wura men min tampi Allah noon andi ko woni caggal ɗum ɗo min ganda won joguiɗo toon fabion muɗum tan no taafiye muɗum tan en jogui almen mum no hossa e yomin mbarnir e nder koyamen min tampi emin eri hen noon aussi député ji gonɗi ɗo e diwan ɗi emin joyi hen maire uji gonɗi ɗo e diwan ɗi vraiment emin gueeri hen aussi média ji ɗi ne mballata min wadde relayer la bonne information mais surtout appeler au calme et appeler aussi vraiment yimɓe diwan ɓe hande nde ɓe garata ɓe mballa min ɗum ɗo hen gasiri ɗo e nder diwan amen Allah jarama on jarama